kaburuji e demgal pular e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Jawol Sare to gonɗo en godorɗon kala on calminama yonti meftade men kaburuji meftande nden meftande ko dende men Amadou Touré. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam ñalle mon hande ko ñalawma altine 1 lewru mai hitande ujunnaji ɗi 26 kaburuji moɗon e demgal pular. Giddalen kaburuji America tumnade ko yalti so bayo hewno CDC leydi ndi ɓe mbi wonde ko ɓe gittu 17 américain wonnoɓe toon to bato mo ganduɗa en tumade ɗeɗo balɗe fof ne waɗi yimɓe keɓɓe ñawgu mbiyete antivirus maɓe gittu men toon ɓe gadda ɗumen to Nebraska to ɓe gaddama toon Nebraska ko ɓen jonji ɗumen wadde ɗumen e cuuɗi tawa e goto yiyata ɗumen hay goto jiyata ha timma balɗe ɓe jiine kaali noon kamɓe CDC oɗo sa joni ala e ɓeɗon jokkiɓe kala ko wiyete sifaji ñawgu kono noon tan gonno koye oɗon bato ko américain ji maɓe gittu ɗumen toon ɓe gadda ɗumen joñi ɗumen tumunno ɓe ƴeewa so tawi nguɗon ñawni yalta men walla yaltata tugnadi kadi e konngudi gommiɗi to CBS télévision mbi wonde yimɓe kadi mbawi hebde téléphone aji walla kalde yimɓe wonɓe toon to bato to mbi wonde ko oɗo sa joni ala gonduɗo e ñawgu ɗum taw ne wiya sellani walla ne wonde pawle walla koye noon wawi wonde foof oɗo sa ɗo jarten ɗo en tugnade hande CDC yimɓe mayɓe e nguɗo ñaw ko tata toon kono noon won yimɓe ittanoɓe hen taw ko leyɗele wadde jeeya oɗo sa joni nene mofta e nokkuji taw ne cefre hande kabaruji men e États-Unis tugnade ko mi toon to Washington administration makko kanko Donald Trump nan continue jogade caɗele oɗo sa joni surtout henne caggal nde pelliti kadi takkude ono mennoɗo wonde directeur FBI ono biyeteɗo James Comey teskira oɗo sa joni ko yimɓe hewɓe taw ko procureur uji wonnoɓe ɗon ko ɓooyi won hen ceekama won hen jalti liggueji men ɗum ɗo fof ko anji e namo kanko James Comey to ñawore e wiide mabɓe surtout yimɓe ɓe ganduɗa enne sekaɓe walla nattuɓe wonde procureur uji e wiide mumen wonde ko kala gouvernement Donald Trump ko wiyeten takamo kanko James Comey ko ɗum ɗo ko hunde lundinde kuule mabɓe ko hunde kadi lundinde lawol constitution mo États-Unis ko ɗum waɗi to justice département eɓe jogui caɗele oɗo sa joni dañji procureur uji ganduɗa en mbawi rewde mo kanko James Comey pour ha ñawore ɓe takkimo nde haaɓe nawa ɗum toon to tribunal gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump mon continue gembude justice département justice makko pour wiide wonde rewde kala yimɓe ɓe ganduɗa toñinamo walla yimɓe ɓe ganduɗa kaalino e haala makko walla même jeenama e waɗɓe enquête makko ko hunde nde ganduɗa kamɓe procureur uji to département justice ko ɓuuri en hewde oɗo sa joni eɓen continue yidde ruɗade e ɗiɗon position ngaji so tawi mbaɗama hande toon to Washington kadi ko yalti en kon gardiɗo FBI oɗo sa joni on Kash Patel tunade ko yalti yimɓe on o yamiri ken ɓuura 12 liggotoɓe FBI e surtout kadi yimɓe liggotoɓe takkiɓe to bureau makko to Washington pour ƴeftugo koɓe mbiyata test polygraphe ɗum ɗo fof ko pour ƴewde so tawi wona kañumen jeeya yimɓe yaltinoɓe habaruji en kalano ɗum galleji cayndiyankoɓe ɗum ɗo kadi yalti ko caggal nde yiya on laabi kewɗi hono kanko Kash Patel omo jogui jikku wonde ko jarowo no fewi e kadi haalta wonde ko kanko waɗa makko won nokku ɗo wonno omo yari taw kadi ko ligguey o huuli oɗon saha wonde ko ceekete ɗum noon de yaltinde e noon Kash Patel en wayno winomo porte plainte ono kamɓe journal biyeteɗo Atlantic pour wiide wonde ɓe kaali ɗiɗo kaaluji wona gonga ko wawi wonde foof nan oɗon plainte yeyin ha toon no to tribunal uji kono noon tribunal ruttini ɗum wi wonde ko o ala droit portude ɓeɗo plainte kadi ɓeɗo ko kaali ko en jogui to guitta ɗum ko wawi wonde foof ɗum woni Kash Patel felliti ñande dimanche ɓenɗo wiide wonde ko kala yimɓe liggotoɓe takkiɓe heɓe waɗde men polygraphe test beele mo ƴeewa hol haaltoɓe ɗiɗo kabaruji to goni ɗum ɗo kadi ko hunde nde meeɗani yiyede toon to FBI habaruji men États-Unis hande ko fati politique on sénateur ji addo Caroline du Sud biyeteɗo Jim Clyburn ɗum ɗon kadi ko neɗɗo ɓurɗo hewde dole ɗo e parti démocrate en kadi haysinde wardaki toon to suudu représentant ji wayde ko kanko woni neɗɗo ko ɓe ganduɗa kamɓe démocrate en fof e mbatte mum haqqille fate wajuji mum e nder ko yalti hande kanko no mono ummini haare makko wiide wonde ko haysinde ko toon to Caroline du Sud kamɓe républicain ji ɓe mbawi kadi waylude mappa leydi ndi waylude mbadi état Caroline du Sud no wayata ɗum noon pour rokkude républicain ji ko fate majorité o wi ɗum ɗon haddamo kanko haare makko mo ɗamini hande wonde kadi représentant toon to Caroline du Sud konngudi kadi kanko ancien vice président toon Kamala Harris o ƴefti hanki ɗum noon nde huccite e jayndiyankoɓe nde huccite kadi e show uji kewɗi o wi wonde ko démocrate en kooli wonde ko américain ji kañumen ma ngar vote pour salade hono kanko kamɓe républicain en kanko Donald Trump pour hadde démocratie adude yesso e wiide makko kadi ɗum ɗo fof kadi en wayno ko dartade kadi cour suprême oɗo sa joni peeje ɗo jogui walludemo kanko Donald Trump wawi wonde fof kanko Kamala Harris e kanko ancien président Barack Obama eɓen gummi oɗo sa joni mbi wonde démocrate en goni ko campagne e kadi en wayni ko kamɓe démocrate eɓe ɗamini kala ko républicain gummani maɓe gummo kene bonno ɗum ɗon ɓe mbawa heftude majorité to cuuɗi ɗiɗi to goni toon to congrès
Habruji men États-Unis cakkitorɗen ha hande goto Washington hono Donald Trump kadi en nder ko winde média social makko hande kadi o ñalli ko ƴattade hono Cour suprême ɗum noon gila dimanche ha oɗo ñalawma hande altini ɗum ɗo fof noon aminede wonde Cour suprême mabɓe gartir ñawore mabɓe ko fati en est ce que ɓe jaɓano Donald Trump ene jogui gonga wonde ko kala suka jibinaɗo ɗo en hayso jinnaɓe mum ngala kayitaji ene foti wonde américain pour ittu ɗum ɗon walla kamɓe mbiyata ko Donald Trump ala droit changer ɗum ɗon ko wawi wonde fof kanko Donald Trump e nder jenniɗe waɗi hande walla bonnidde inde ɗe yimɓe ɓe ganduɗa wonɓe toon Cour suprême en jahani yimɓe ɗiɗi ɓe toddi oɗo sadio hono Gorsuch e Barrett Gorsuch e Barrett fof ko kanko Donald Trump e wayno nomno ɗumen Gorsuch noon nomno ɗumen ko gila e manna makko gadan ko wawi wonde fof o wiide makko ɓeɗo yimɓe ganduɗa wonɓe toon to Cour suprême et surtout en mo limten ɓeɗo ɗiɗi o wi wonde ko yimɓe ɓe ngala haqqillaji kadi no jogoɗo addande ko leydi ndi wadde ɗum e gadɗe ɗe ganduɗa soɓe jamiri ngal ɗon kuulal continue wadde leydi ndi ma continue jogade caɗele ko fate ngaalu ɗiɗo halluji fof noon ko ɗaminade wonde Cour suprême maɓe ngar ɓe ñaawa contre makko kanko Donald Trump. Khabaruji men international puddiren ko hare wonde hakkunde États-Unis Israël e Iran e ɗum noon ko gostodiral gongal hakkunde Donald Trump walla laamu makko e kamɓe Iran tugnade ko anda hono ummade toon Dubai taw haali ɗum ko AP ɓe mbi wonde ko Iran wawino neldude réponse muɗum walla proposition ngaji muɗum ko fate en holko kamɓe Iran koɓe namdi pour guerre on dayi ɓe neldi ɗiɗon proposition ngaji ko winde ɗum koye juuɗe pakistaneji Pakistan noon sifti noon ko leydi gummanide pour wadde maslaha beele kaldigal no wona hakkunde mabɓe kamɓe américain ji kamɓe Iran naɓe dimanche nde ene wayno ko kamɓe Iran naɓe ɓe neldino bataki mabɓe walla réponse aji mabɓe ko fate no holko ɓe jiiɗi holko ɓe namdi pour guerre on dayi ɗum ɗon yettinde en par ce que rewi ko juuɗe pakistanais nde yetti toon États-Unis en wayno ko kanko Donald Trump e nder ko windi e média makko social o wi wonde ko oɗo sa kala ko Iran naɓe namdi ko ɗum ko hunde nde wawa jaɓede ɗum noon e wayno ko ɗum kadi ko hunde oɗo sa joni sibabude ɗiɗon halluji walla sibabude kam Donald Trump ko windi e média social makko ɗum addi caɗele kadi oɗo subaka hande wonande marché ji jeeyoji kala ko fate pétrole walla kala ko fate gostodiral kalisaji ko ɗum waɗi en wayno pétrole kadi ay subaka e tan ɓeydima kadi tidde wonande marché ji international ko wawi wonde fof e nder Iran ko namdino en namdi hen gueɗe kewɗe d' abord wiide wonde kala ko bonna toon to Iran ko kamɓe États-Unis eɓe poti yobde ɗumen kadi wiide wonde ko kamɓe Iran eɓe jogui kadi kala ko woni cirtol wiyetengol Hormuz walla ngoɗo maayo gongo toon to Hormuz en wayno ko jeeyi mabɓe hay goto fotani haalde hen ko wawi wonde fof kamɓe Iran kadi eɓe namdi wonde ko Amérique yo dartin kala sanction ngaji waɗete mabɓe kadi kala jeeyimo kamɓe Iran moɓe jogui kamɓe Amérique eɓe gartira ɗum siftinde on tan ɗum woni ɓennuɗo kamɓe américain ji ɓe mbawi no nangude won laaɗe ɗi ganduɗa badnode pétrole taw ko Iran en jeyno ɓe gujji ɗum ɓe daasi ɗum e nder maayo ɓe nawi ɗum gato Amérique ɗum ɗo fof ko kaki janan kono noon kamɓe États-Unis et surtout kanko Donald Trump ko namdi o wi wonde ko alay saago kamɓe Iran ɓe mbawa ruttade kala programme mom nucléaire mom jogui ɗo ɓe kayita ɗum ha laaɓa Iran kadi ɓe guddita cirtol gongol toon to Hormuz ngol ɗum ɗo fof ko ɗum woni ko Donald Trump namdi donc oɗo saaha joni wayno ko fate cirtol Hormuz ngol hol guddude ɗum est ce que ko Iran en naɓe guddi ɗum walla ko kamɓe américain guddi ɗum ɗum woni ko namdete wonande ɓeɗo wonɓe hakkude kamɓe e États-Unis e kamɓe Iran pour wadde négociation hol guddude cirtol ngol est ce que ko bloqué mo Amérique waɗi o walla ko Iran naɓe guddi ɗum Donald Trump noon o heɓɓitima kadi o wi wonde jaɓodiral gonnogal hakkude mabɓe kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ngal ko fate jeygol yodi no deƴirton ko continue wadde ade toon to Hormuz to tugnade kadi habaruji bindaɗi to rewre ɓe mbi wonde ko batuji tati mbawi rewde toon e ñalawma he ɗiɗon batuji mbawi rewde ɗon tan ko caggal nde kañƴi censure uji gonnoɗi mumen ɓe ñifi ɗumen pour beela wasandede ko wawi wonde fof en wayno ha hande jarten ɗo en batuji nana kali banggueji ɗi foof taw ko laaɗe kadi mbaɗi ko pétrole e marchandise aji nafoji e ɗum noon taw fayi koye aduna o foof habaruji men international hande hakkunde Ukraine e Russie en wayno ko hande en continue hande kono noon Ukraine oɗo sa joni continue koye wadde koyɗe diplomatique pour ƴewde beele yimɓe ganduɗa wondude mum wallodirde mum surtout dañde ko fiyete kaɓirɗe ganda wawi défendude leydi mum ko wawi wonde fof en wayno ko kamɓe Ukraine oɗo sa joni kadi en wayno on leyɗele Europe oɗo sa joni jiɗɓe kadi heɓde technologie moɓe jogui surtout ko fate drone aji ko anda tan en wayno Russie naɓe beltaki ko oɗo sa joni honde leyɗele Europe yamirde wonde ko kamɓe Ukraine yoɓe kutoro won kalisaji won walla yoɓe jobba won kalisaji won donc kamɓe Russie ene wayno ɓe dentinini leyɗele Europe fof ɓe mbi wonde ko kala leydi européen jaɓodirɗi e Ukraine pour fewnude toon drone aji walla kaɓirɗe ɗe ganduɗa ene wawi kamɓe Ukraine ɓe kutoro ɗum contre Russie ene wayno kamɓe Russie ɓe mbi wonde ko ndiɗon leydi hawnaki kamɓe Russie naɓe maɓe nangu ɗumen kañum hoore mum ko leydi ɗi ganduɗa ɓuri bomborde ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa ene kanko futen waali ko wawi wonde fof ene wayno ko e weekend e tan kamɓe Russie naɓe ɓe bombardi ken wona sappo e ɗiɗi nokku ɗum noon ko toon to Ukraine ɗum noon ko hakkude talata e alarba ɓenɗo tugnade ha hande ko habaruji gummiri toon to Ukraine mbi cukalel gotel jaaroyel duuɓi jeetati ma e ɗiɗon bombardeji ɗum noon nokku mo waɗɗani région Cerkesi debbo goto kañum hoore mum ene wayno gañima to banggue worgo Zaporizhia tugnade hande yimɓe hohoɓe wonɓe toon to Ukraine ko wawi wonde fof hande no continue oɗo saha joni tugnade hande kadi e maslaha kamɓe États-Unis ɓe goni e muɗum oɗo saha joni pour Ukraine e Russie ɓe dañi e wayno ko kanko Zelensky o wawi yillade nokkuji tati taw ko leyɗele européen e nder balɗe tati ɓennuɗe ɗum ɗo fof ko pour beela mo wawa dañde balle militaire e balle kadi fatinogal Ukraine oɗo saha joni cillodiri ballodiral taw
taw kamɓe almaƴe balluɗe men kene abbo e milliard uji 4 euro ko fati défense weeyo muɗum. Norvège kañum hoɗum ene wayno wawi wiide ma ballu ken wona 9 milliards euro to Ukraine. Ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Russie ɓe beltaki hen oɗo sadio joni. Khabaruji men international hande to Italy tungnade hande khabaruji bindira to Seneweb Sénégal naji goto mo kalani inde mudum en wayno nangama ton be bi wonde o nanga caggal nde kambe Italy nabe mbadi opération goto e bando dum to wuro witengo Turin to Italy police be bi wonde ko odon suko gorko nanga ton to ko Sénégal na cadel makko puddi ko gilinde o rokki khabaruji walla gede di ganda information ngaji di ngodan ko fate hol identification kayitaji o joginodi dum non nde fotte yimbe police ji e contrôle caggal mudum en wayno kanko war mako sali o darti be don police ko dum woni o sadio nanga be dokkani inde makko be dokkani kadi holko gede ko nangira kon non tunade hande journal o bi wonde be tawi mo kadi e jungo makko mo jogi téléphone aji didi portable uji mo jogi temedidi euro ken wona temdere capantati ujunere franc CFA taw odon kalis anda ko holto e won kalis e didi opération ngaji kambe police ji Italie be badati e odon nokku biete Turin to San Salvario wayi wallude be kambe police ji Italie nangude ken won temdere capantati e joy be don yimbe non kala est-ce que Sénégal nabi bolbe walla ko yimbe wodbe be bawi kadi hebde autoji jerte tawi ɗiɗon autoji fof ko gujjade tungnade hande journal observateur ko haali khabaruji men international tungnade ko winda to Seneweb nyalawma be mbi wonde ko fama dum no forces armées maliennes be mbawi nyalawma hanki dimanche 10 lewru me be jeni ton e pelle wat boni ko be wonbe ton to bangi rew funnaange gawo tungnade communique gomide to militaire be mbi wonde en wayno ko be gonno ko reconnaissance dum non ko saraji gawo e ciagalum be ji oso goto kadi wadi bomboji ay kadi yimbe wonbe mum fof ka finalement oso e yimbe wonbe fof be détruire dum moñi dum no kadi en wayno ko général chef d'état-major des armées on général de division Jean-Élisée Dao kanko war mako yetti wonde militaire uji wonnobe odo mission yetti kadi pellital mumen e jambragal jogi pour wawde défendre leydi to Mali ko wonde fo hareji dinen continue na groupe aji wad boni en ko be en wayno kambe e der communiqué ji kalmi wonde ko be continue hande jogade dole ton to kidal Seydou Touré golle ma jodi pewi musidbe tedduɓe tan ko ɓeɗa jol sare ko ɗo tongi meftande kabaruji men jamma hande eɗen downo dendiminama tourde Allah sellintamo sembinamo yoɓa mum wajere